ɓeɗo doctere ɓen waɗi autopsie o, ɓe tawi jaka wo pikkiti, ko ɗum woni sabu mayde. Musibe, on salminama. E o video ɗo ko humudiɗo fayin e waaju himɓe arat ɓen ka leyɗe. Hiɗen tori jama on, kala arowo ka leydi ɗo yo taw haraɗa mari objectif. Goɗɗo nayo risque aduna mum on, ƴetta ndiyam lumba yaha leydi Europe, ma nanga lawol Nicaragua ara Amérique, ma ƴetta avion ara directement Amérique, ma yaha direct Europe, ma yaha Asie. Innugolla yaade fii ɗaɓɓere, fii moƴƴere, tawata woɓɓe mon si ari o jokkugol vis, c'est pas bon. Ande hiɗen tanƴinora, hiɗen sabbora, hiɗen hoolora. Ay so tawi noon goɗɗum ala, par ce que joni ko inde nde woni lutti e ɗe leyɗe. Waa joni wa ara nun avantage ɗin ɓe heɓa eno e sahaji. Voilà, haray kon nun woni sombo mi yewde ɗum e sahi ɗo neɓi en humpitino musidɗo men ngo no feƴƴini leydi Europe. E hollutuɗen aduna o, yimɓe buyande alhamdoulillahi communauté men on hella toon moɓi fii cippugol programme o. Joni noon tawi hari ko fii nattugol fure o neɓi noon goy, mi ala wolde nde saare nde, par ce que information wonɗon toon wona information welɗo. Hari ko fii nattugol fure on waɗannoɗen hiito, kono laamu ngu nden leydi ɗon sali jonnottugol ɓenni o mataw ɓe waɗa autopsie, ɓe ndaara ko honnu woni sabu mayde makko nden. E ɓay ɓe waɗi ɗum ɗon ɓe tefi e muɗum ka labtan fii anndugol ko honnu woni sabu o mayde. Est ce que o neɗɗa, est ce que o mayir ni, est ce que ko goɗɗum o yari, est ce que ko honɗum waɗi ha woni e honno o feƴƴini. Ɓay ɓe waɗi on autopsie maɓɓe ɗon ɓe inni wonandema wo ko pikkitiiɗo, o kañum on musiɗo men o pikkiti. Oye nder mon o inni ñan kañum docteur jowo ɓe yii meselal, meselal o parti kuntum meselal harno lutti ka nder ɓanndu makko. O kalabtan ɓe waawi découvrirɗen ɗon wo ɓe yii musiɓe. Jooni noon honnum ɓuri sattude programme on, ɓe inni jooni ɓe alaa jontude taw fure o. Ɗe leyɗe porto non pijigo no waɗa e ɗe leyɗe, vraiment mi annda ko honnoon. Mais ɓe alaa jontude fure wo ko maato ɓe yakka justice, lanndotuma fure naɓa justice, par ce que ɗuma ko ɓe onɗa ɓurtude kon. Mi annda so ɓe yiyey, par ce que kamɓe ko ɓe faala taw tefude ɓe annda ko hombo jonni mo on pikir ɗon haa o pikkiti. Ɓaawo to ɗum ɗon noon annduɓe mo kañum musiɗo men seeɗaaɓe sen tikki wonandema effectivement o ƴetta no piiji, ko dimbata hakkil ɗon anndi. E docteur ɓe ɓen ko signale wonandema konko o ƴetti ɗon ko pikkiti kon noon o dose on hari no feƴƴiti mo, hari dose on no ɗuuɗi pikkir mo ƴettiti on tawi ɗon no ɗuuɗi waawa heƴude makko, ko ɗum woni sabu wonaa goɗɗo wari mo. O anndi ko fiyonno mi faalaaka précisude exactement ɗo nokkure nden ko woto famiiji on tigi wonɗi ɗin Afrique faamu indice ji ɗin, par ce que naa ɓurtugol aaningol ɓe, mais yewtere nden ko fii juste conseillugol nouvelle génération on wonɓe ɓen arde ga yo ɓe anndu wonaa piiji moƴƴi, yo ɓe yaltuyo ɗum kala ko woni vis. Fiimugol yara ƴakka waɗa piiji ko tawata vraiment yiɗa anndin ɗo sappiti détruire, c'est pas bon.
yalte e mum be ni be ala jontude taw han taw be humpito be anda ko honno o henduri dum don be dabita trace ji mum dum fo ha be anda ko honno woni baawo mum jonnon eske be ye eske be anda ko mbo jonnimo eske ko goddo jonnimo hay sey goddo jonnimo ko honno o waawiri hendurade dum tawata kanko tun o waawi wattade dum ha humpite o kaari jo feccini kono be yirtan non donc toujours ko doni retardugol fure makon e tawde jonno yimbe men go e der nesare be decidi cippuno ben programme be decidi joni kambe ka dabbugol avocat jo ko defanda fino be hettira fure on parce que be wawata accude fure on juude mabbe hay si tawi ko on façon don mais ko musido men be ni kambe ka be dabbude avocat ndara ko hono be hettirta fure on ndara ko no fure on attitte gine dare musibe ko yurmi ko satti fereji kadi ara beydo e hore e on programme donc e tawdele den andi sinna manatugol fure ko dolle mbudi ko mo andi si ari mbudi no wodi didle faso landi do bayi yewter wala noma do e sai nebi nongo e moja yewter wala noma do e sai alhamdulillah himbe buy wawono wadde zeste e mudum ha solution mum hebi inni joni nabbi lamu wono lamu joni tiri be nattay fureo jonno dum non hewta don kadi be nabbe ala jontude taw wobbe non kadi selon dum on wo si tawi immana ka tigi tigi do way jogade mo don buri hitande goddo hare no feccine mabbe ganda ko non en situation makko ni raw surretake mo juude mabbe e sabu kadi parce que be yi substance e bandu makko non be fala andude ko non dum don waawire wonirde bandire kambe be heñaaki donc haray vraiment himbe men wadbe ben ni organisation fimo fino waawira dabbirde avocat fino pousira fino furon waawira hettorede kisan haray be weltana alla oku kuton e modo hare ko mi wolno kadi mon filitare do enen arbe men ka leede do accien wedditagol accien fami kidago amen ala tawiten communauté men o tawiten association gidi association sous préfecture du noodi association préfecture du noodi association di façon di buino wodi organisation di noodi kate do tawé don ko tawata communauté mon guinéen o ande wii don e nokkure den haray au moins son hebi mo yere berde be sendi do e mo so webi sartende bare be sendu do e mo son hebi ande haray no wodi ko wultuto do son hebi problème ono e lamu ngore no wodi wawa don dartanade jonnon do exemple dabbu nandirton e musido men suka arido amerika do ni biral non ko nicaragua warti bay wari ko mo mamu be innimo ko tirama kon innimo wonandema yo nato ka association be mamu no mari do association jano yo taweton wenni kanko hajuma ko ala edim piji kanko diza wari do goddo na goddo wernali mo ka selta woni kon goddo nanta yo tawtudo association kanko so kajude dum mo kala yo wakko ko wakki kodo ma ko ni e uta waddum aru tawi tame pay ko sali no fami o sali sut biano do non we bi ro sattene manatan police nangi moto ngadi parce que quoi do dari yewgo ko ko himbe woni pire hanon be confondi mo ton e wonno ben wadde dinte gaji be ko suka on do delivery ko alla tun andi ko hon ko alla hebi salligine la do e makko wadi be ronkamo tawinde groupe do no be nattere alla okki mo hakkilo noddi don koto makko explicadimo tay non finalement wallitido mo on
o sorti en numurado ko musido mako kadi mo mamu marto position kalediga ko wallitimo ko woni sabu noddi relation ji mako di ha be regle programme pay gum ko ronkana tede awana fi goddo ay ni ce que ari goddo wernali ma inna wore moné dum bloga jama en forma inna hajuma la communauté ma sa hajuma wona la communauté ma mon frère ko ko lay de porto ni ko hajuma la fi aya ko en so dado porto ande do wel dan tank do mardi business en tant que mardi programme goto ñandi taw yo ngalda wo intérêt alato may bi problème may bi satene be seldete horema mo ma on non ko satti wo pas wadi dom pan nana ma guinéen be no hebi o problème do ko satti wo do ko guinéen be moto doga yawra jolda so be andama kambe do katoto ha hetto da en dermu ah en nani suka suka men no nanga do en nani jiwo musido me no hebi satene do problème do joni ko non de gerdude mais ça nous aide à anda, ça facilite, ça facilite. Donc on a goto mono parce que ari goto vernal mo bui ari doko date be no walde be atti be ngarde do bui so be expliquer no histoire on tawe no yurmi. Donc na fi sa ina yottoto me min hay biro ma yottoto mi su min no misa be mi lanto no service amerique do salo tawata hande be wobbe mabbe ko mi lanto service si mi non mi yottoto no ben wadan tan ay goto mi gadde mo jirande parce que fait no ngaduno mi fiotu no buibe feotalia hala arno do nuke so mi non de kaydi mi arni mi imagine c'était chaud mi fal na hoto be sai mi alhamdoulillah je me suis forcé mi don hadal mi hebal i rancune goto ande je blague avec tout le monde ça mis avec tout le monde c'est ça la vie donc ta goto maru rankin e musi do mu ma e leñol mu ma e leydi mu parce que non min baybe walita kilam a joala e mabbe antum ko on affaire na fatama ko son joto nyande go donc tawite jamao a juela fi naro no suka do titasho mako hande tay kadi buy andamo ka sare do hay won do musido makko tigi on nodde no mo sono kala yo arka sudo salwarde duttu dum fo ya be jodo be yewta wanda ko numi jokki ka sare ton mais kanko jamais yo non o laati ke fure e tawde kam en circonstance on vraiment ko hunde yormude a wattane hiile kaya asiga voilà mo kala yo defu anda honto musido makko wona e son yidata mais taw haray contact no akune mo haju welafi haray ncharama.